militaire jo jeyaaɗo ka force spéciale e gendarme jo, ɓe yollondiri no konnguɗi ɗin wi'iri non, feññinay ɓe feññini, ɓaa mi tawaaka. Wo ɓe piiri haa ɓe fellindiri. Wo non ɓe felli dow, selon ko konnguɗi ɗi wi'i kon. Yaltinɓe haala kan ko yewti kon, journaliste ɓe e yimɓe goo. Kural ngal yahi wo hawri e debbo sowiiɗo mo lebbi 8. O heddi e mum. Marɗo ɓiɓɓe tosokoy e njanɗuɓe seeɗa. Musiɓɓe, on to waɗi ɗon anndi ko Lagine. Ina dow nokku goo. Ɓe aray jooni kay ɓe inna Europe no maayeede, Amérique no felleede, to kan no felleede. Ah, ça veut dire si ton felli kadi ga kadi ko yo goɗɗo ware. Woña hibba tefa. Si leydi moƴƴi, moƴƴani fof. Si boni, bonani fof. Pullo Fuuta wi'ay sa hi'i colum e hoore gore e ma. Wi'u colum ƴimmo e hoore amen. Tawi immo e hoore gore am. Sa hi'i bone e hoore neɗɗo, ta sikku on bone ɗon ko e makko tun heddoto. No waawi iwoyde ara e hoore ma. Sa yimɓe ɓen no haalde ɗo fii yo sanso, yen tamondir, yen yiɗindir, fii yo leydi men ndin yaaru yeeso. Parce que ko ko yiyoton ka men ɗo. Allah sansan en, waɗen sadaka fii paix, waɗiren ni, waɗitiren ni. Allah sansanta yimɓe fanni ma ɓe sansaali. Ko an tan wattitata alhaaliji ma ɗin, fiɓa annuye, min no mi wa'i ɗo ni, mi décidi ko ni mi warata hannde kadi. Allah na walla ma e hoore ɗum. Pullo Fuuta wi'ay, arsike naatata e ɗon anndi ko hikki ɗon kon. En alaa e haalde ɓaa, en meesiray konnguɗi ɗin fii ta woɓɓe goo sikku en faala hoynude. E hino ko heɓi mo ko. No waawi heɓude goɗɗo goo kadi. Leydi si ndi alaa laamu ko sifa ɗum. Enquête alaa fus. Na ɗum ko honno gendarme jo e militaire jo piirirta haa ɓe fellindira. Fellindire tawa ɗen kure ko e neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma o jooma juuɗe. Ɗo kay ɓe innay ko Allah muuyi. Ɗo Allah nodditiri mo, haray tigi tigi on si balɗe goɗɗo lanni, ɗe lanni on mbo yeetima ɗum. Ko ni balɗe lannirta? Hein? Onon ɗon janngi tun ko wirni. E ko ɗo Allah muuyanno mo. Allah muuyi honɗum? Gine en no anndi Allah muuyi. Hein? Musiɓɓe, no leydi mon ndi woni e yaarde ɗo ni nafata hay gooto. Hay gooto nafata. Neene mum e baaba muɗum fof ko anngal peewal ngal law. Ka fuɗɗoode. Ndaare Alpha en ko no laamori. Wujja, jooɗo, jatta, modifiya constitution, waɗa piiji. Goɗɗo goo kadi ari waɗi ɗum. Oɗo kay ko non goɗɗo goo kadi arta waɗiroya. Goɗɗo goo kadi ara waɗira non. A moƴƴinay taw alhaali ma on. Ndaare hannde no Guinée woni e soƴirde e hoore fenaande. Courant yaha yimɓe kella. Courant yaha goɗɗo kella. Courant yaha yimɓe ɓen fof mawɓe o kella. Wordo, wordo, wordo. Goɗɗo noon no dari no fotude on fii courant e ndiyan e développement. Leydi no développa e ɓaawo courant. An a yindi leydi. Hay jooɗiiɓe ɗo, ɓe golliraali Qur'aana, golliraali sunna ɓen ɗo. Ko ɓe taskorta haqqille maɓɓe kon ɓe winda. Hiɓe hejji e hoore ɗum, hiɓe jang. Enen hunjiiɓe kaamil on sera e sera, en fof ɗen reewi dogugol ara ɗo. Fii yo wure fatu. Darten o piiji men. Nani? Min naalita sansu yaa wa'u no ɓe wa'i ɗo ni. Na ɗum mi on ma sappinde. Kono noon, Allah wallii ma wo say desuduɗa. An tigi fiɓuɗa annuye, a moƴƴay, a wallay. Allah walla ma e hoore ɗum. Leydi ndi no wonira ɗo ni fenaande, élection ji ɓakke, piiji fenaandeeji tun no organisé. Mo kala no yalti no sooƴa. A yiyay Mokoba wo ko hellifaaɗo. No dari no kella no welti e hoore fenaande. Mo anndi ko e fenaande o woni. On o yalta o ama o welto. Janfoɗa yimɓe fof, janfoɗa leydi fof, nation fof an moɓindira janfoɗa. Ama ɗon en, e moodi. E, Marsali. Marsali. Mayɗo maayi, enquête alaa fus watta. On ɗum kadi. Si yimɓe ɓen no yewtude, ina intérêt mum kañum tun. Guinéenɓe ɓen ɗe yoni million 10 compte bongo, ko fawi. Ɓen fof no fayda no fanki. Fof. On tikkay no wawi fankude jokka ciifu mum. Si mi haalaali ɗo, mi yaltaali, mi holli, a annday lan. A annday ko min ni. En fotta inna lan mari goɗɗum lan miiji ka ɓernde ko boni. Eyi. Yo Allah moƴƴinan en. Sansana en ɗi jikkuuji men. Ɗe ɓerɗe men. Ɗe ɓerɗe. Yo Allah wurtan en ɗe waɗa ɗe ɓerɗe moƴƴe. Sabu si ɗo boni, fof boni. Ɓernde ɗen ka boni o alhaali on fof boni. Billahi.